jimane kam yaari ko neɗɗo haari fof alaa mbo waawi waylude ɓiɗɗo jonande wonta ɓiɗɗo ma ɗum woni ko nanɗo ɓoggol wiya daayo daañini ka jaawali dente kema dege ndentugere min goni ceerno Umaru minin ka daañi walli dente kema dege ñan dama so wino o yaltinane tamalde makko nde tamalde nde yaltinande holla nangue hande jaaɓi o wi omo yiɗi wadde hunde gila Mali wi'a Mali hakkunde pullo e bawranke e kasunke he koroboro e kaggolo he kaado he burdanne senefo ko joomum meeɗa wadde mo yiɗi wadde ɓe mbi Damaso ko wayi hono o wi mi faala haɓoyde e maayo Jeliba ngo mi fellango guidiije mi noddango haa ngo notoro hono no neɗɗo ni ɓe mbimo Damaso tuma fof Allah okkima ngal gueɗal ta gañima Mali hoore e hoore o neli e nder leydi ndi omo yiɗi konu kala neɗɗo kattanɗo mo waɗima invité e yidde haɓoyde e maayo Jeliba yimɓe ɓe ndendi fodde yontere kala to jambar finanno siko ngacce jogiɗa siko sawru tamɗa soko fetel tamɗa siko fangi ko neɗɗo haɓorto aduna jambar ko jogiɗa fof ɓe ngari ɓe nooti Damaso yiɓe miɗo yiɗi jehen to maayo Jeleba mi haɓa e maayo Jeliba ngo ha ngo notoro hono no neɗɗo notorto kono ngu heɓli ɗum woni ko nanton ɓe mbiyanno kamɓe wambaɓe ɓe mbi Damaso heblima ha dawaɗi ɗi mbakti wonde a ya nganamu ke fo wulu yakuma fo mo yi wambaɓe ɓe hokkiten jehen to maayo Jeliba hande mami gollu ko gorko meeɗa gollude e leydi Mali yimɓe fof coori on wattu omo yari konjam mbiyeteɗam eede hay so a addi feɗe henduma ha to gueƴu yitere makko o andata o yiyata ɗo hemin boɗɗoyade e taarika Damaso ceerno Umaru Kande ha min natta e circulation ɓoggol Damaso hunde fof ɗe jogui circulation hay ñamdini a yiyani mbimi yetto Diallo soɓe ñama maaro welko ngoɗo ɗoftan ngoya ɗum woni rondel ɗo ɓe mbi ɗum ko teddugal ñiiri Tijjani Kande bari aɗa andi gorko toroɗo goto o jeeya ko Fuuta kanko ko pullo o addi biyeji o wiyete Mamadou omo wondi e nene makko yiye Safi ndaw ko weli inde hay so a defi ñiiri sa waɗani lamɗam ha Safa welta sa wiyama Safi yimɓe juumani ɗiɗo ɓoggi hodduɗi heewi fo muraɓe nanoɓe minen koɗa kolli ɗi ñande kala haaju denna bo e haaju dewgal waɗi so min peewi mbiya hehe waji ɓe ngari ɓen cuwa rokkude min gaari kala mbiyoɗo minen wajiɓe ngari wona ɓe min jiltoniɓe ceerno Umaru ɗi heewi faabo buuɗi nogay ñaama kilo e feccere wayno
bandaji amen kewani nandude sina neɗɗo o suuɓi ɓoggiɗi nanno e banda walla waɗa photocopie ɓe gemmi noon ɓe pokkitani maayo Djeliba ɓe jeeyi ha ɓe jottiɗo gongal maayo ɗo ɓe kampi ɗon neɗɗo fof nangi ferem kala mbaɓɓiɗo puccu waɗi karafe o hono no ferem waɗirte ni oto mbaɓɓe koyɗe ɓe fof ɓe dariɓe mbaɗiran dama so waɗi ɓe caɓɓa ha sappaji ɗi poti o yi ɓe simi wi'i tan mi yamiti on tan mbaɗe feere pellon maayo Djeliba ngo ɓe guidije ɓe keeri ɓe fanje ɓe keeri ɓe ŋacceji ɓe keeri jogiiɓe liggorɗe kala nanduɓe liggorɗe ɓen keerindina ɗum waɗɗa sappaji hono no juuloɓe waktu ni o yiɓe pelle maayo Djeliba o hetti ɓe pelli ha fetelaji ɗi mbuli e juuɗe maɓɓe o wi deƴƴeno mi noddango o wi baaji o wi maayo ngo notaki o wi worɓe ono on pellani mbayi ama lamin awma marfa ci bamaranke ko guidiɓe mbiyata marfa politique wona hande fuɗɗi ɗum ko gila adana sukaɓe kaldi ɓe mbi mbaɗen feere mbayen waare huuɗo goɗɗo lummira waare huuɗo nde hettato oto banggue sina noon mbaɗen hande en kotta ɓe mbaɗi waare huuɗo mawde suka goɗɗo waɗɗi e waare nde nden lumbiri ha to oto banggue ha ɓe gandi o yettima to oto banggue ɓe mbi eyyo damaso sa yigo maayo notaki wallahi minen goni mbaɗani singan goto ngolɗo laawol noon hay ɓe ŋacceji ɓe heɓe fanje ɓe onon fof mbaɗe dillere e maayo ngo hulan si a noddi tan ngo nottoy e bisimilla onon ko ɗimi ɓe pelli ha wonti cuddi o yi ɓe keɗe ɓe keɗi o yi baaji suka o waɗi toon ha foti laabi tati o yi hoko heddi mo haali e Bamarankore hoko heddi muntora Bamarankore miɓe sina hoto an ka segui e ɗum gañanayi o damaso ke fari min boora Malika jamaneyna fo ka bulani watina sisa moko ni baka kele o tigi ka tilaka a bayi wele ba yere ka lamini o ma dalika ke jiñe kono ɓe mbimo a gañima e wurde ma e nder leydi Mali kabiru worɓe puɗɗi yaltude e leydi Mali neɗɗo kaɓoɗo e maayo noddango gonotore hono no neɗɗo ni ɗum meeɗaka yiyede joni kam koten a gañima damaso ɗum woni koɓe mbiyatno e ɗum gañinay o ananno siri fo watta waddu o wona bambaɗo ñagotoɗo e galle ha para rutto wiya haɓɓanam siti gawri min awa neɗɗo nde gollata golle mum ha wona ministre aɗa andi ɗum wona cakan ceerno Umaru mi meeɗi arde e ceernaji goto o wi dental ngal dokke janggi bambaɗo Fatiya mbimo subhanallahi a jeeya Fatiya noon rokkam ko ɓendata joni joni mi fawane Fatiya ɗum kam mi jaɓi komi ceerno mi yaata bal komi ceerno mi yaata balon
komi ceerno mi yata hiiro bawɗi mi jaɓi kono komi ceerno mi okkirta seeramɓe heɓe mbiyata hoddu hoɗetake ɗo goni hoddu kay wona ella ko damaso en gimmiɗon ko ɓe mbaɓɓi pucci maɓɓe ɗi wambaɓe jogui e tuggere ko pucci kol pocci ɗi ko ñaƴata ko ɓoggi hodduɗi hono noon piiri ha ɓe jotti galle makko kanko damaso nden tuggere arta joni ceerno moɓe koni ɓe jeeyi ha ɓe jotti to galle omo jogui miñiraɗo ene wiye Sembe Seggu on ne wiyo ene yiiɗi wadde finde kaɓiru wurde nde taga worɓe nanaɓe ko meeɗa wadde ko ɗum ɓe yiiɗi wadde kanko ne mo heɓa inde nguru nagde kecco o wino garankoɓe nodde mo ñootane ɗum wutte toma mbo wiita garanke tawi ɓuuri temedere garanke kono waɗi o wi wutte jinmi jooɗi nguru kecco o dama so waɗani ɓe kokkaji haaɗi potina e sappo fof ko gayi wona saggine joni tan ɓenda joni ana andi so gaari ƴoƴi ma defe fodde heure ji ɗiɗi nde wawe ñamede arankoɓe ñootaniɓe wutte ko watno 11 heures bimbi nde wiite 3 heures aɗa andi so nguru ene yoora ngaɗan heddi joni lamɗo o ɓattidiri poofaali ɗum mbiyatmi min Janggi Bambaɗo yo Allah danɗo en kata ɓattidiri o poofaali si neɗɗo hawji tan poofaali ɗi ɓattodirat ɗum ene wayno neɗɗo dariɗo ene ɓorni manda heeɓe fitina ɓooyi fof manda mba koto leydi adotomo woni tana o joom manda mba tawta ɗon manda mum si liɓama e dow manda mum bone waɗi ittere tawta manda e hoore nguru nagge o jaggimo lamɗo yiɗi mayde bamarankoɓe dogani laɓɓe woɓɓe dogani fanje woɓɓe tin gaddo e fetelaji mum en mbi maɓe kaɓo nguru ngu cukalel fulɓe wiɓe ko miijoɗon wadde ko so on jeɗɗotano kam wonno mbaɗanno en ɓuuri moƴƴude ɓe mbi so feere ma nde moƴƴani an ka ko to laakara wiɓe bisimilla oyi walle kam ɓe donni lamɗo ɓe mboppoye to gongal maayo to heede 5 minutes minute aji joyyi nguru o dalti lamɗo sorti e nguru mum jooɗi bangga on ñalɓe gañi pulla mbi fulɓe ɗi keewi feere oɗo banda jeeyi ɗum ko ceerno Umaru Kande ko hikka tan no wiyete ceerno ñagaro ko Alhaji Umaru Kande aɗa andi ko kaari mo wiyete o caggal Allah e nelaɗo Allah ɗum heɓete ko e duwaw jinnaɓe kono paɗe kewɗe ɗe e damal galle ma e damal suudu ma ɗum ko e jikkuma belɗo heɓete Umaru Kande miɗo wondi ɗo e ceerno belɗo inde ceerno belɗo dokkal ceerno belɗo galle banda o wi o waynima min Janggi Bambaɗo mi waynaki taw ɓoggol Bakary Ceɗɗo ari ɓe fof ko ɓiɓɓe lofiraji nan ko dillata ɗo joni ko Umaru wallahi mi tottama ɗo numéro téléphone am Lisi Bowa o ha France ɗo jiɗɗa kam noddude foof aɗa andi meeɗi wonde ɓe mbi Janggi Bambaɗo ene jagga leyɗe tubakoɓe waɗeɓe o nangirama doroga yo Allah dandu hen konngol gaño fenade ala koyɗe kono no yaawi yaadu janggo sa nani kongo ɗi mbaɗi noon to banggue leydi Touba ko téléphone am Portugal mbaɗata ko 4
ngara e jeeɗiɗi mbaɗa jeetati duttoɗa to jowi mbatta tin jeeɗiɗi arta ha hande e jeetati o sakkito 0 ɗum woni kuwatur setti woytu 5 setti woytu kalsani oɗo bande ko ma wela ceerno Umaru noddiɗo bongal ba kañum weltini biyeji kesi ɗi joni joni kanko bongal ba ko debbo o yaltini kalse o wi o barkinori banda ma an Umaru Kande min beltima bongal ba a ɓurani kam mi ɓuranima woppu ha ligge ƴeewe ni dey ceerno yimɓe ko kalnomi ko ari mo yiɗi wadde no woppu ha wawa tan jawdi jogante ɓe jotto e mbima ko jikka ɓuuri jawdi jengi bambaɗo ɗi waɗi ɗum compteur miɗo yeddi jikke ɓurani jawdi jikke ko ka e jawdi jaadata de wela si neɗɗo yeddi ɗum ƴeewa sehelagal wasɓe ɗiɗo wattinta ko balɗe ɗi tan ñande tati nde ta ɓe ceerti a alami ala ñande fof ñamani ɗuli hakkude men sina goɗɗo natti hakkudeji men joni joni berɗe keɓatewo min mi yaafata ko mami yoɓe anna ala ko yoɓe de ɗon ɗi tiiɗi de ne neɗɗo yebdirɗa jikke ɓurani jawdi nattu e avion ta a sodani biye so sirange ɗe limama tawe heewi soɓe duttima to listi kalisito ta ɗi manki ha heddo vérification kayitaji ɓe tawa ko an woni yoɓani biye on ñan ɓanduma ɓuura yarde karawasuji salima golle ɓureɗa laarede télévision ɗe laaɓani e laaɓɓe e wotere e moƴƴe fof ƴewan ɗum ndaw ko yiɗi guite télévision ɗum suusi guite banda o weeli saabu min dokkama kalisaji Umaru